vilti en muɗɗum. Sonje o ndoro ndiyam. Sai to ndaroyi ko marori ko bo ndara ndiyam. Kan maƴƴala ɗum waɗi min keɓa janjere deydey. E kadi ma e woodi goɗɗum projet e wasana min ɓunndu. Kadi min annda ndu heɓre ko noy. Amma emin kammitori ndu. Maƴala amin no go'otum woni ɗo dow e fuska jannde. Ko min nji'i dow um ɓiɓɓe waynaaɓe, wanaa ɓe njooɗoto. Waynaaɓe njooɗotaako, kowa hannde yiɗi janngina ɓiyum. Kul a wonsa ɓiya a wayrida ɗum e koomi no heɓe maƴala. Kul da ɗum heɓno kantin ɗum wonno ɗum njaram bilki en. Kowa say ɗala bilki en muɗum hankali konce. Hankali mum e de'iti dilla. Duroya na'i muɗum warta tawa eɓe njooɗi njannga. Faa lawkasi waɗa. E woodi haala ka mi waɗaayi. Dow e ɗuuɗal bilki en ɓe ɓe santiri in tuusa. Bilki en 28. 14 fuu no worɓe, 14 no rewɓe, ɓe fuu ni eɓe poti. Min mbaɗi gari ɗo in tuusa. Ngam gari amin daama. Nden ma min durooɓe tan, wanaa min njooɗi. Min njooɗaaki tan, amma ɗo fuu nden ma to min ngoni, to min ndurata. Nde min njiɗi waɗgo lokkol, nden min mbi'i, "Cenan min ngara ɗo in tuusa, jooni min njooɗo ɗo, ngam min keɓa min mbaɗa lokkol, min ndaara, min mbaɗa ɓunndu, min njooɗo, min mbaɗa gari." Ngam daama Sinta Barade woni leydi amin. Nyande min ummi ɗo, min ngoni Sinta Barade. Min ndurey tan e min njiilo. To tun da min njiɗi lokkol jooni, jiilotooɗo watta lokkol, say to jooɗake, nangi wuriire jooɗake. Ko jeyi ɗum jaaɓiiɗo in tuusa. Anndi jawkal ɗum joji, maroriiɗo jawdi yatta Sinta Barade wi'a no waɗe janngirdu ko waɗa goɗɗum. Tagu ladde, say ladde. Minon min njiɗa siire, siire waɗanta gaynaako. Gaynaako ko siire waɗi nder ladde, ɗum ɓurani ɗum yaha nder siire haa ɓe jooɗo nder, haa ɓe nder peeli, nder ɗo um minon tan. Fuska woɗaaɓe tan. Kul min mbaɗi siire ma ɗum walana min maƴalam. Nder ladde min ngoni. Jawdi amin, na'i amin e nder ladde, be'i amin e nder ladde, jaaciiji amin e nder ladde, fii amin fuu e nder ladde. Emin nyeɗo e ndiyam ɓadaaki, emin ngoodi maƴala, amma ɗum ɓurani min, min njaha toon ley ndiyam ɗam min njooɗo. Min njiɗa jooɗaago nder siire.